Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi. On calminama yinde on manama e jettode sikkala en garti oɗo ñalawma talata 13 lewru février 2024 joni koye jayde leydi men paaɗe. Jayndeji leydi men e oɗo ñalawma talata hande gari koye toɓɓe certuɗe kono foofen iwde ndi ko dawrugol puɗɗortoɗen ko jayde info nden jayde wi no wayno ko dittingol ɗin sumgoji présidentiel kono kadi e yaafade ko wiyete amnesty général ɗum ɗon woni ɓe mbi tan ko ɗum deal baɗaɗo proposé on ande Ousmane Sonko manam on ɗon deal mo ganduɗa mawɗo leydi ndi nana waɗa ɗum proposé mo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko woni ko tawete hen ɓe kolliti wonde ngal kaldigal ni fuɗɗima guila e jonte ɗiɗi caggal manam ko adi hoore leydi ndi ina waɗa discours muɗum à la nation ko fate banggue on ɗon rapport kaldigal ngal noon woodi ɓe mbi wonko Ousmane Sonko jaaɓi kono wonko sali janenkoɓe ene jañi hen ɓe kolliti wonde ni ko ceernajo goto bakke kañum tigui dogui on ɗon masalaha ɗen koyɗe moƴƴi ha ɗum ɗon kala laati caggal muɗum noon kanko Ousmane Sonko janenkoɓe mbi ina gasa oɗo rapport mo ganduɗa ko naggaɗo ñande 15 lewru décembre so tawi o jaaɓi waɗede amnestie ene wawi ni rapport o kadi dirtine ha ɗo e duuɓi ɗiɗi paaɗi beele omo wawa jeere ɗin sumgoji présidentiel saabi janenkoɓe mbi noon foof iwdi muɗum ummiri koye wadde validé on candidature Bassirou Diomaye Faye ko ɗon laamu ngu waɗi sondage on sondage holliti wonde on ɗon premier tour Bassirou Diomaye Faye kañum jogori ardade to banggue on sondage woni gagnoto ko fodde 40 ha 47 saabi noon laamu ngu ina wayno wayli sawru mbaggu ɗum woni ko jayde info ndi wi foof ina yaaji hello mabɓe tati jayde vox populi kañum ni ari e kan ɗon haala ɓe mbi tan de ko on ɗon crise politique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde ko ndigal Macky Sonko e on protocole du Cap Manuel ngal kaldigal toon to Cap Manuel wone yaade oɗo saaha noon janenkoɓe mbiri ɓe kolliti wonde tan ko Alioune Tine kañum e hoore muɗum ene jeeyaɓe noon worɓe dariɓe ngam yo jaam artuɗo e nder leydi Sénégal kono kadi yo kaldigal woota pamodiral wooda hakkude Ousmane Sonko e on ɗon chef de l'état du Sénégal ɓe kolliti wonde noon ko ngal kaldigal de e oɗo saaha ene jokki yewtidede beele pamodiral ne heeɓe jaam duumiɗo artuɗo e nder leydi men Sénégal jayde besbi le jour kañum ne wi ko on ɗon médiation woni ngal ɗen on masalaha hakkude Macky e Sonko woni e yaade oɗo saaha ɓe mbi ko le rapport du kawo dirtingol ngo ganduɗa ngol ko ɗum kawo e oɗo saaha ɓe kolliti wonde noon ko Alioune Tine cuuɗiɗen konngudi wi ko Ousmane Sonko ma yaltu kaso e ɗe balɗe paaɗi ɗin konngudi makko ne jaaji kankone kono kadi goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko haala Pierre Goudiaby Atepa e Mayram Faysal foofen ɓe ganduɗa hande darde mumen ina mantini ko yetti on ɗon médiation jayde witende direct news nden ɗon jayde Dawul Thiow ari yañima hen ɓen mbi ne wayno ko kaldigal politique hakkude Macky e leader muɗum ex Pastef leader ex Pastef Ousmane Sonko ɓe mbi ko Sonko ko salino ko woni ko waɗede ko wiyete ko exilé woni yaltude leydi Sénégal hono Karim Wade wanno ni kanko Ousmane Sonko ɗon woodi kadi ko jaaɓi woni dirtingol ɗin ɗon sumgoji 20 lewru février mbatte 15 lewru décembre kono kadi ɓe mbi so tawi ngal pamodiral ɓuuri ɗo en jaɓede ene wawi ni ɗin sumgoji kadi dirtine ha duuɓi ɗiɗi paaɗi on tuma noon ma heble ko wiyete ko hono gouvernement d'union tawi opposition ina tawe nder hen e on tuma laamu ngu nawe ha duuɓi ɗiɗi paaɗi caggal muɗum wawa yuɓinede sumgoji tawi ɗin sumgoji ni kanko leader mbo ex Pastef o mo wawa jeeri ɗin sumgoji présidentiel ɗin konngudi ne jaaji e hello mabɓe tati e nder nden jayde direct news jayde witende enquête kamne ari hen ɓe gari kay oɗo tension politique on ɗon loi d'amnistie ɓe mbi tan de ko temps des manœuvres manam o saaha hande wona koye saaha ɓila bencita e ko nandi hen ɓile ɗe ganduɗa to banggue dawrugol texte o ma waɗe présenté toon to conseil des ministres ñalawma janggo talata caggal muɗum noon on ɗon loi amnistie général nawe toon to assemblée nationale noon jeyanenkoɓe mbi kono ɓurata hen ne wayno tan ha joni dañde gartam ko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye jayde le quotidien kañum ari koye fannu goɗɗo ɓe mbi ko commission d'enquête parlementaire darnoɗo ko ɓoyani gam loskude ko fate banggue ɓen ɗon ñawoɓe tumaɓe ɓen magistrat ji tumaɓe gueɗe mbuñari ɓe mbi ko le juge kañum darni on ɗon ɓen député ji manam on commission d'enquête hande natti wodde sababu o ko jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoji leydi Sénégal kañum tigui windi assemblée nationale yo dartin on ɗon commission d'enquête ɗum ko caggal on ɗon plainte mbo juge Cheikh Ndiaye
goɗɗum ko tawete jandi ɓenen e oɗo ñalawma hannde ne wayno ko kabaru ɓurɗo mantinari ko on ɗon ɓataki mbo windi Abdou Diouf wondude mo ganduɗa kan woni Abdoulaye Wade fewde ɓesguli leydi Sénégal kala e kuuɓal ɗum ko caggal nde ɓe jewtide mawɗo leydi ndi Macky Sall caggal on ɗon rapport jaynankoɓe mbi ina wayno tan ko on ɗon déclaration conjointe moɓe mbaɗi gam situation leydi ndi ɓe koliti wonde ko hay goto fotani wadde ko jaasi koɓe mbanno ɗo henne ko to banggue démocratie manam so waɗani ko ɓurti koɓe mbanno ko kam yo waɗ ko foti e ko mbanno ko ɗum ɗon noon ɓe joopi ɗon ko gouvernement o kono kadi e ɓen société civile hani e ɓen ɗon opposition fofof ina tawe hen e nder nden jayde e hello mabɓe joyyi jayde les échos sud quotidien e oɗo subaka kañum ari koye dirtingol ɗin sumgoji présidentiel crise politique ɗo e nder leydi ndi jaynen koɓe mbi ko Abdoulaye Wade e Abdou Diouf kala kañumen ne mbaɗi hen juuɗe mumen ɓe koliti wonde koɓe jogui ɓerɗe musɗe e mette yiide wuuro ngo ene suuma leydi ndi ne suuma mbiyen sukaɓe ene mbaare kono kadi bonandeji ne mbaɗe e nder hen seppoji gulɗi jaw kamniɗi musɗi ina caama e dow walla ni ene mbaɗe e nder leydi Sénégal saabi noon ɓe eri classe politique o yo noto e on ɗon dialogue noddaɗo woni dialogue mo chef de l' état noddi e oɗo saaha kanko Macky Sall kan haala woni ko tawete e nder nden jayde guendirde Le Soleil on ɗon dialogue politique ɓe mbi ko erago Abdoulaye Wade e Abdou Diouf tawi noon PS kañum kam hollitima tawtu ɗum wondude AFP fof en mbima tawtu on ɗon dialogue kaalaɗo Karim Waddane kañum ne wi ma noto ko yewti ko ha joni e gon erago ɓen ɗon horeɓe leyɗele ɗiɗi wonnoɓe ɗo woni menno wonde hoore leyɗele woni Diouf e Wade kono kadi ɓe garti e konngudi Khalifa Sall biɗo hande o wonko jojji ɗo ko wona on ɗon dialogue politique jayde witende le réveil quotidien le réveil journal ɓen gaari koye on ɗon gam haɓade disgol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ina wayno tan ko organisation ngaji kewɗi de société civile kañumen noddi e oɗo ñalawma hannde yo ceppu ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar e guure kewɗe e nder leydi ndi kono noon gonɗon seppo jaynen ko ɓe mbi ko préfet de Dakar haɗi ɗum e oɗo saaha jayde nde witende ha joni Walf quotidien kam ne arti hen wi ko on ɗon marche silencieuse wonande opposition ɗo e Dakar ɓe mbi ko Dakar retient son souffle manam Dakar nana moti fofango e oɗo saaha ɓen ne jañi hen e hello mumen tati nden nden jayde Walf quotidien jayde Stade quotidien ko ɗon guddirten roɓino men jayde jeewoɗo subaka hannde ɓen mbi ino wayno tan ko Ligue des champions 8e de finale aller ma artu hannde e écran ji télévision ɓe mbi tan de ko City e Real kañumen ma naat sur scène Real Madrid yilloy to ko toon to RB Leipzig ɓe ganduɗa kañumen goni City kañum jogori yilloyade ko toon to Copenhague Danemark ɓe garti ha joni e CAN Côte d'Ivoire 2023 histoire ɗiɗo coupe d'Afrique tati battiniɗi 2019 2021 2023 ɓe mbi ko Belmadi Aliou Cissé et MS Faye les sorciers noirs ɓe ganduɗa kañumen goni tato wattindiɓe ƴettande leyɗele mumen ɗin ɗon trophée ji CAN kono kadi on ɗon CAN ɓe mbi ko Liège toon to Côte d'Ivoire on veut rien mais on est champion ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi koye slogan mbo ivoirien ji goni e hutorade e oɗo saaha ko ɗo guddirta roɓine men jayde je oɗo subaka hollirde wonde tan seppo tijjanongo e oɗo ñalawma hannde caggal nde préfet haɗi ɗum ɓen yinnoɓe yuɓɓime ɗum ɓe ko ɓoyani ko kabri mbabima caggal ngal pellital préfet ma juɓine ɗum ñalawma goɗɗo firti ko gonɗon seppo hayti e oɗo ñalawma hannde kabaru goɗɗo kadi aussi ko jagorɗo tambiɗo gueɗe communication télécommunication maître Moussa Bocar Thiam kuppi internet o e oɗo subaka hannde sababu e wiide makko ne wayno woni donnéji mobile wonande wone nokkuji saabu o wi ko won konnguɗi ina gummo e réseaux sociaux o ina payi e ɓesguɗi ɗi gam erade ko wiyete ko ha joni fitina e nder leydi Sénégal donc ko ɗum ɗo wonno toɓɓe ɓurɗe mantinade e oɗo ñalawma hannde Allah jarama on jarama e roɓino jayndeji en jetti Djiby Dieng koto banggue caméra montage ko Ali Fall aadi men e roɓino jayndeji ko janggo alarba so Allahu lamɗo jaaɓi yon gone jaam.